puɗɗoriima innde Geno, jurmotooɗo, jurmittooɗo. En njuule Annabi men tedduɗo, cuɓaaɗo, nelaaɗo e men, jettinɗo nelal mum haydara mankaani. En nduwaniima jinnaaɓe men, sabu maɓɓe woni en o woodede o duniya. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik. Denndaangal ɓiɓɓe fulɓe to ngoni kala, jammbal ɗon renndooji fulɓe. Buuɗal yurmeende so feeri feeñe winndere, feeñjay ɓataake binndaaɗo, ɓataake cellal ɓalli. 25 naasaande ene hawre lewru siilo hitaande 2018. Ɓiɓɓe fulɓe, fullaaɓe barke, ɓataake ngonka, ɓataake renndo, ɓataake peeñjo ene feeñje buuɗal yurmeende, moni kala jannga heen ngonka. Ɓataake men faati koye cellal ɓalli, haa teeŋti e gure men, cuuɗi men, galleeji meɗen. Ma en kaal heen ɓeeɗo rewɓe jibinooɓe hanki e galleeji, e ɓe rewɓe hannde jibinooɓe e cuuɗi cafrirɗi. Ma en kaal heen ñaw mbiyeteengo la typhoïde, eɗen nganndi hannde ko ñaw kaamniiɗo no feewi. Taw kadi kala mo njiiɗa hannde ene wonde hoore muusande, ene safro jamma e ñalawma, ene ronki dañde cellal. Musidɓe fulɓe, musidɓe tedduɓe, wasiya gadiiɗo faade e renndooji fulɓe. Tinnoɗen, ndentoɗen gila en mbasaani kala. Nde tawno fulɓe ko haalooɓe, ɓe mbi liingu junngo, walla mbiyen liingu koyngal, woto accine liingu junngo. En njii hannde eɗen e duɗe tuubankiri, hay so tawi woni e kala sahaa en ngona woɗɗoyooɓe, e kala sahaa ne filta en dañen wiyeteeɓe safrooɓe. So tawi neɗɗo yehi haa woni docteur cafroowo, alaa ko heddi so wonaa ƴetti rendez-vous ngam yidde yiide ɗum. Ko aan yoɓata école makko mo janngunoo. Kala ko deppisanoo e école, aan garɗo safraade o, a selli, a sellaani, o memiima, o memaaniima, ko aan yoɓata on école. Holno ɗum wayi? Sabu tikke mo njoɓata o, a yoɓat tikke o hade ma yiide docteur. Tene wona a yoɓi tikke o tan a yettiima, docteur safriima. Ko sa yoɓi tikke a naati, njoɗɗa, mbele docteur o yiima, wiima ko ɗum e ɗum e ɗum gonduɗa, ko nden tigi naatan toon safara. Ko wayno cuuɗi cafrirɗi, taw kadi ko biyeteeɗi privé, woni laamiiɗi koye mumen. Sa ƴetti rendez-vous ngam yidiide docteur, ene jogii heen njoɓata ko 3000, ene jogii njoɓata ko 2000, ene jogii njoɓata ko 1000 pour njiya tan docteur o, hade makko anndude ko gonduɗa, pour njiyamo tan a yoɓat. Sabu école makko ko joɓɗo haa timmi, ñaamde nde, yarde nde, pop ko joɓɗo haa timmi. Ɗum noon so tawi o gayni janngude, wari o jooɗiima omo safra, aan mo sellaani garoowo, kala ko deppisuno e jaŋde makko, ko aan woni e yoɓde. Ngannden ɗum. Ko ɗum waɗi noon mbiɗen, ndentinen ɓerɗe men, njannginen sukaaɓe men, ndokken ɓe valeur, mbele janngo ɓe mbaɗa cultivé, ɓe mbaawa kamɓe ne feeñde e génération garoowo. Njiɗɗen haalde hannde koko tuubakooɓe mbiyata matron. Enen e koye men eɗen njogii les matrons. Holko firti matron? Rewɓe mawɓe nayeɓe wonɓe e gure men, walloɓe debbo jibinde e kala saha. Ha hande gure men ne mbaɗi ɓen rewɓe. Kono noon nde tawno hakkillaji men ene tongi ko ɓuri ɓe, mbiɗen wonko ɓuri ɓe, taw en mbawa dañde ko ɓuri ɓe. Ɓen ngoni wiyeteɓe sage-femme uji. Sabu hande o jamanu mo gonɗen, rewɓe men hewɓe ne daña caɗele e cuuɗi cafrirɗi. Ha tenti so tawi ɓe ngari jibinde, hen sahaji ɓe tawa toon ko sukaɓe tokosɓe jannguɗe ɗemɗe goɗɗe, walla haaloɓe ɗemɗe goɗɗe, mo meeɗa jibinde, mo anda jibinde no wayi, wiye yo wallu o debbo jibina. Musidɓe tedduɓe, heewi ko herƴude. Ɗum waɗi rewɓe men hewɓe so pandima jibinde nawama hôpital, aɓe nan toon konnguɗi mettuɗi, kamniɗi, ha tenti so tawi ɓe jibina, aɓe gonda e kulol, aɓe ceeke, ceekanɗe bonɗe. Ndiya jomum ne waɗi point ŋaji, point maji kewɗi, taw ko ceekanɗe. Jomum ne yaha 12, 12 seekanɗe. Eɗen gandi, musidɓe tedduɓe, hay so tawi jangde maɓɓe nde kam wonko rokki ɓe, wona wawde heblude ɓeɗo hen rewɓe fodɓe jibinde. Ɓeɗo mamiraɓe hanki ɓe joguiɗen e galleji men, ene mballa rewɓe men jibinde. Aɗa yiya debbo goto ene galle, o jibina ɓiɓɓe jeenayo, o jibina ɓiɓɓe 10, o jibina ɓiɓɓe 11. Kala hitande o jibina, walla kala duuɓi 2 o jibina, taw ala pop balluɗomo jibinde, so wona ɓeɗo henna wiyeteɓe rewɓe nayeɓe wonɓe e guure men. Eɗe galle enen kala, eɗen jara ataya, eɗen jewta. Joni joni jiya mamiraɓe jalta, mbiya kaari heptima joni joni, ɓinguel deylo walla ɓinguel gorel. Alhamdulillah. Hay goto e jani, hay goto fayani, teni kadi hay goto tinani bojji on debbo. Sabu eɗen gandi ɓen mamiraɓe, aɓe jogui humpito, aɓe jogui gandal, aɓe jogui karallagal, aɓe jogui daaɗe, aɓe jogui sifa, aɓe jogui ngowka. No ɓe ballirta ɓen rewɓe ha mbawa jibinde, taw hande ɓeɗo waɗaɓe cuuɗi cafrirɗi, wiyeteɓe sage-femme uji en, woni walloɓe hande rewɓe men jibinde, taw ngala ngal muñal, ngala nden yaajende, ngala ɗen daaɗe, tene janngani ha keeɓi gon humpito. So tawi yeehi ko wayno leyɗele mawɗe, la France, États-Unis d'Amérique, Europe, Amérique, Asie, ɓen gandal mumen e muñal mumen e gilli mumen jettima won nokku en mbawi wallude debbo ha jibina, taw debbo tinani. Kono enen Afrique naaɓe, neɗɗo jangirta ha wawa, jangirta ko ha daña, ha alɗa. Hewɓe e maɓɓe ngala diplôme en, hewɓe e maɓɓe jangat ha keeɓa seconde. Woni hen so tawi mbaɗi BBC, jafuɗon, woni hen so tawi mbaɗi bac, woni hen jettora ko hay bac ni, jaha tan ha sixiéme mbawa windude seeɗa, walla entra sixiéme mbawa windude cetta, ko heddi ko mbaɗa débrouillé. E ngan sanga jiya jomum forme hoore mum seeɗa e nder ɗiɗo cuuɗi cafriɗi. Hankkadi ne ha ɓooya o wonta sage-femme, watta wallude yimɓe jibinde, taw kadi ganduɗa ɓe wallata jibinde ɓe, gandal makko e yidde makko e newuye makko yettaki ɗon. Ɗum waɗi o rokkoɗo hen debbo caɗele e kala saaha. Mboɗo heewi wiide cuuɗi men cafriɗi ko enen mahar ɗum, wona laamu ari mahi, wona woɗeɓe ngari mahi, ko doole men e warñede men e keesuji men mahi cuuɗi men. Eɗen poti ittude hen saaluji jonɗi, dokken ɓeɗo hen mamiraɓe nayeɓe wonɓe e guure men, taw ko joomen gande humpitiɓe ko fate banggue jibinirgol, jangguina sukaɓe men ko wonno hanki, gila e leɗɗe ɗe ɓe mbaɗanno, ha yetti jarameje ɗe ɓe mbaɗanno, ha yetti daaɗe ɗe ɓe mbaɗanno, ɓe mballa ɓeɗo rewɓe jibinde. Mi haala ɗo hunde wotere mbattonen haqqillaji, hande ɓurɓe alɗuɓe e nder aduna o, so tawi rew maɓɓe ne jibina, jibinta ko jibingol hanki, yogay maɓɓe hande natti yidde jibinde e cuuɗi cafrirɗi, Njiya neɗɗo wima min jimmi ko jibinde, kono jimmi jibinirde ko jibinirgol hanki ɓuri serde hande jibinde hôpital. Son jiiɗi kala site mo jiɗɗon tappe, ma on jii ɗum. Oɗon gandi ko kalanmi ko. Ene jogui hande woni yimɓe jiiɗi jibinirde ko traditionnellement, wona modernisation. Jiiɗi jibinde comme no hanki ni, wona no comme hande ni. Njiya oɗo wima jimmi jibinde koye ndiyam, jimmi jibinde koye ceene, jimmi jibinde ko ɗum ɗo henna, jimmi jibinde ko galle. Ɓe gaddani équipe gonnoɗo hanki, jangguinaɗo ngal ñeñal hanki, walla joomum jibinde. Taw enen eɗen ɗacci ko hanki ko, eɗen puttini hen guite, eɗen jaɓana ko hande ko. Kamɓe aɓene dutto e ko hanki ko, ɓe kabɓa ene ko hande ko, ɓe kabɓa ene ko hanki e ko. Wona en mbasi lingu koyngal e lingu jungo kala. Musidɓe tedduɓe, mbatten haqqillaji men no moƴƴi. Ɓeɗo hen wiyeteɓe maroto en, aɓenayi men ha keewi. Enen haaloɓe ɗo ɓe, ene tiiɗi e men jibinaɗo hôpital, ni dispensaire. Woni men jibina koye less leɗɗe, woni men jibina koye cuuɗi ɓakke, woni men jibina koye tibaji, yo kay men jibina ko ladde to gese, yo kay men jibina koye paale, yo kay men jibina koye tufɗe, woni hen ni koye nder laaɗe jibina, taw ko laaɗe ndiyam. Debbo o sella, o sembolina, sabu en ɗacci ñamde men, en ɗacci yardu men, en ɗacci leɗɗe men, en ɗacci ladde men, en ɗacci mamiraɓe men. Mbiɗen ko bolle puyɗe, wonko ɓuri ɗum, taw ala. Mbitten mamiraɓe ɓe, mbitten ladde nde, mbitten koye meɗen. Wallahi en gonta tampu ko fate banggue jibinirgol, en gonta tampu ko fate banggue ordonnance uji caggal jibinirgol. Ndaron leyɗele Afrique, 55 états renti woni Afrique, 55 leydi renti woni Afrique, ko ɗum woni Amérique. Kono musidɓe tedduɓe, hay foɗɗere wotere fewnitake e nder Afrique. Ndaron no foti pharmacie taji gone nder Afrique, holno foti hôpital uji kame dispensaire uji gone Afrique. Ala fo sereng pewnaɗo e Afrique, ala fo piqûre pewnaɗo e Afrique, ala fo foɗɗere, ala siro, ala pommade pewnaɗo e Afrique. Mo en yeeye pharmacie, mo ene woni dispensaire uji kame hôpital uji, leccon muɗum, ambulance uji muɗum, comci muɗum, safaruji mum, hay ko sécurité deedi waɗe opére, ko ittete ñiiƴe fof pewneteɗe. Eɗen jogui ñiibi, ko ñiiƴe mum guittete nawe ha to leyɗele mabɓe. Ɓe googa ɓe mbaɗa ñiiƴe, ɓe gadda ɓe jeeya en, docteur en men ne mbarda en. Musidɓe tedduɓe, mbawa ɓamtade duuɓi sunka so wona duttoɗen e gande men ɗe tawruɗen mamiraɓe men ne jogui, aɓen ɗa ɓe guuri ɓe mayani. Enen mahata cuuɗi men cafrirɗi. Yahoɓe Chine ɓe oɗon gandi ko kalanmi ko. Sa yeehi leydi Chine, a yeehi Hong Kong, a yeehi Bangkok, a yeehi Nampal, a yeehi Indonésie, jeehe jiiloɗon ma on taw ko kalten kono woni, nana Tunisie, nana Suria, nana Égypte, oɗon gandi ko kalten ko. Kala nde tawɗa pharmacie moderne, ma taw pharmacie traditionnelle. Sa tawi ɗo pharmacie nani, yeyata ko poɗɗe, yeyata ko pamatuji, yeyata ko leɗɗe mum, ma taw pharmacie nana sara mum, yeyata ko leɗɗe hanki fina tawaɗe. Gocaɗe guitta gadda yorna, tawa ɗon ɗaɗi ne jooɗi, tawa ɗon condi ne jooɗi, tawa ɗon ɗacce ne jooɗi, tawa ɗon hanki siro murtoɗe ne jooɗi, tawa ɗon pop kamɓe ha nde ɓe ɗaccani. Kala hôpital mo garɗa e nder leydi Chine, sa tawi ɗo docteur jannguɗo ko fate banggue modernisation woni ɓamtare hande, ma taw ɗon docteur fina tawa hanki, woni ɓe mbiten ko wileɓe ɓe, e bonni konngol ngol. Bonnuɗon konngol ngol ha mbiɗen bilejo natta aljanna, so wona ngeloba naata e wuddere mesaral. Eɗen bonnita koye men, eɗen bonnita gande men, taw enen kadi eɗen paggoyi gande arabeɓe, eɗen mbaɗa khatumeji, eɗen kaɓɓa hen, eɗen bonnita ɓe gam yide dañde jawdi. Ko hasidagal moƴƴani yahata. Musidɓe tedduɓe, sen jiiɗi ɓamtade, en duttoto e gendi men, duttoɗen e ladde men, duttoɗen e leydi men, duttoɗen e jaram men moƴƴam, ngan sanga mbawen yitade koye meɗen. Ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, eɗen kaala hande ñaw ɓurɗo tampinde windere nde, ha tenti e Afrique naaɓe ɓaleɓe. Ñaw biyeteɗo hoore musande. Hoore musande, Kala mo jiiɗa hande ko ɓuri hewde no wondi hen. Aɗa tawa neɗɗo ne leli ne deeƴi. Yiɗa dille, yiɗa gulali, yiɗa haala. Cikka o yiɗa haaldede, taw wona o yiɗa haaldede. Ko hoore nde musata. Sabu eɗen gandi hoore sene musata helat. So heli nder, so sukaɓe ne ngulla sara ma, booluji ne kolga sara maɗa, ɓe ne nduka sara ma, ɓe ne olƴa sara maɗa, bey nanto henna, baali nani ga, bamɗi nani ga henna, sa renaki joni joni kangueɗa walla ceera an hoore maɗa e haqille maɗa. Ene ɓuri teskede noon ko ɓuri wawde hande addude koye musoje ko ñaw biyeteɗo 54. Oɗon gandi 54 ko rafi kamniɗo. So naate ƴiƴam o waɗa attaqué ko hoore. Hoore nde muusa e kala saha. Hoore nde ñallinta, wallinta, nde muusat. So wona waɗano hen sahaji, o fina, ande samori seeɗa, kono taw nde teddi. Holko heewi addude 54? Wonande hande no joldirɗen e salatuji ni. Sabu salat woni faaraɗo men. Muusime men enen, kala ko eɗen jolda, joldeten ko faaro. To bangge ñantule ko faaro. Taw en ganda goobu mbaɗangu hen ngu. Mbete hen sahaji ene yaada wone ɓalli. Taw kadi ko ɓalli baɗɗi puuƴe hen sahaji, sabu ko produit woni ɗon. Produit o gasani ɓendude. Kala nde guppuɗa comcugol ngol wukkita. Ko ngol wukkita ko saɗa jogui puuƴe. Puuƴe ɗe saha kala aɗe ɓorto, ndeke ganda produit ne nata e ɓandu ma. Mbete ne moƴƴe ƴiƴam ma walla moƴƴani. Eɗen poti yurnitade. Kono ala, ko ya yonte, yo kaari ñanto. Yo kaari yonte, yo ñanto. Kala mo garmi wuro mum, so tawi mboɗo ɓorni jasiniére, yo heftu duppa. Yo heftu duppa. Min wi noon. Paaɗen koye ñaw biyeteɗo 54. Heewi addude ɗum ko lecture. Woni berem refi. Ha tenti ko wiyete salade. No mbaɗen hande hollude faaro e salade ni. Ene welma ngara galle kaari en, wiye kaari en ko yontaɓe ñamata ko salade. Allahu akbar. Nder ɗum ko yontede. Wona faaro musidɓe tedduɓe. Ko haako. Kala haako ne moƴƴe neɗɗo. Kono koɗo haako sa itti ko, an neɗɗo a lawƴi, a waɗa ɗum e bool, mbaɗa hen ndiyam, mbaɗa hen eau de javel, acca ko famɗi ko fof, ha wona hay soko 15 minutes. On saha kiña ɗum, ɗaɗi ɗi, leggal ngal, nder toon waɗa joodi joodi, ne waɗa toon kowyon ɓalyon, ne waɗa leykal seeɗa ne toon, ko ɗum woni ko addoyta ñaw biyeteɗo 54, musidɓe tedduɓe. Ɓuri hewde noon wawde dañde on ñaw ko ñamoɓe restaurant ji walla ñamoɓe kafet. Nde tawno ɓen ngala ta wawde lawƴude ɗum, ko ɓe ndefata ko ne heewi. Ɓe puybina ɗe beñuwar tan, ɓe gitta, ɓe marñina ɗum, ɓe dokkuma. Hen sa saɗa ƴakka ɗum, a tina herƴo herƴo. Herƴo herƴo woni lekkon gonkon e nder beremrefol ngol, ene waɗa leydi nder, ne waɗa kaaƴon seeɗa nder, ene waɗa ndihal seeɗa bakal no ɗaccere ni, ene waɗa ngilkon taw ko ɓalawon tokkocon nder. Ɗum ɗo kala so jilli faye ƴiƴam ma, ɗum woni ko rokkoytuma ko wiyete 55. Musidɓe tedduɓe, eɗen poti wattude haqqillaji e koye men ko fate bangge njaram. Hay njaram ɗam laaɓani, mbaɗɗam digiderde, ene mbiyata digiderde. So yeehi ha londe woɗɗoyi, ene waɗa digiderde. Nden digiderde so tawi a accani yarde ɗum, ene rokkoy ma ñaw biyeteɗo 55. Ñamde nde moƴƴani, ñamde nde moƴƴani, nde wona ñamde sellunde, rokkore ɗo vitamine, ene rokkuma 55. Ɗum waɗi hande kala gonduɗo e hoore musande, ha tini hoore musande ne tampini ɗum, yo tinno yahay cuuɗi cafrirɗi. Holko ngakki en? Ngakki en hen sahaji ko andude ƴiƴam. Eɗen jogui leɗɗe ala ko ɗe cafrata, kono alay saago mbatten andude ƴiƴam. An neɗɗo dafaɗo sa are cafro o, yo andu taw ko gonduɗa, o wasa rewde sifa ma o. Saabu sifa musalla ne heewi, hoore musande sifaji mum ne keewi, deedi musande sifaji mum ne keewi, koyɗe musande sifaji mum ne keewi. Holno watte? Alay saago ganden ƴiƴam. Ƴeewen holno mbatten ha mbawen andude holno mbaɗirten analyse ko fate banggue ƴiƴam. So en gandi ƴiƴam, ko nden gandeten ƴiƴam ɗam woni hen ko sukara, walla woni hen ko fefti foyre ko ɗam tunuɗam, walla woni hen ko ɗum, walla woni hen ko lamɗam, walla woni hen ko ɗum ɗo, walla ko ɗum woni hen, ko ɗo mbate andude hol leggal guittowal oɗo hen rafi. Ko ɗo woɗeɓe daɗiri en. Son kettima discours Donald Trump, o haali en ko fate safara ɓalli, walla corps de la paix garnoɗo Sénégal ha jabti lamɓe Afrique naaɓe. On holliri yillima e hôpital uji Sénégal, yiyani kala ko en fewni nder leydi Sénégal, fof iwata ko États-Unis d'Amérique, walla iwa la France, walla Inde. Ɗum noon musidɓe tedduɓe ni hersini e meɗen alay saago ganden ƴiƴam. Sa andi ƴiƴam maɗa, ko ngan sanga mbawata andude nde ɗo hoore holko nde musata. Sabu heewi dañƴo hoore musa nde, yarata ko e frère Alga. Eɗen ndentina yimɓe men ɓe, yimɓe men hewɓe ene cooda poɗɗe biyeteɗe e frère Alga e galleji he. Goppe sodde ɗe poɗɗe. Njehe pharmacie, coodon poɗɗe ɗe. Poɗɗe ɗe gaddon jaronɗe. Goppe poɗɗe gonɗe e galleji, jeeyeteɗe e beddaji, jeeyeteɗe e bitikaji. Goppe kala ko jarɗon hen ma ñawnu on ko ɓuri ɗum. Sabu poɗɗe ɗe pewnaka e men. Ɓe pewnaka, ɓe pewnani poɗɗe ɗe. Ɓe ganda, ɓe jiyata bindi. Ɓe kolla tan ko poɗɗe ɗe ko hoore musan, ɗe ko reedu musan, ɗe ko pawle. Ɓe jeeyi on dañon hen caɗele goɗɗe. Sabu kala foɗɗere nde jarɗa, ene jogui conséquence nder mo waɗanma. Ne jogui digderde wonde nde ɗaccat toon, bonnoya ɓandu maɗa, ha tenti so tawi foɗɗere nde ko bonde, walla danmum ko gasi, walla ko nde suytunde. Ɓiɓɓe fulɓe, fullaɓe barke, alay saago tinnoɗen no moƴƴi, mbatten hakkillaji e koye men. Oɗo ñaw biyeteɗo fefti foyit, kala gonduɗo e hoore musande duuminde, yo ya waɗoya teste ƴiƴam muɗum, waɗa teste ƴiƴam mum e on rafi. Ko ɓuri hen hewde, ma taw ene wonde rafi o, ko ɗum woni ko rokkata ɗum hoore musande. Ene waɗi traitement mum, kono traitement o ne juuti. On wawi yaade ha duuɓi 3, ha duuɓi 4, beele ƴiƴam ɗam laaɓa cer, hoore nde lakkito, ko montar toon ko natta ngabbude, beele neɗɗo o, o daña jaam. Ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, hade mi waynade on buuɗal yurmede. Wonande neɗɗo jejjitowo e kala saaha, walla kulɗo woto dañde ñaw biyeteɗo hel hoore, ko jolfu mbiyata naax, tubakoɓe mbiyata ɗum Alzheimer, walla neɗɗo janngowo mo faamata, joom hakkille corto, kala ko janngi yalta, ko yiɗi renndinde kala woronka. So ɗon nganndi persi, oɗon nganndi persi, persi eɗen mbaɗi ɗum négligé, en dokkani ɗum fodde mum, kono persi ene lawƴi ƴiiƴam, ene sellina hoore, ene nanna gandal, so naati yaltata, konngol so naati a yejjita. Mami sifoyo so Allah jaɓi ɗo e ñalɗi garoji, holno ɗum waɗirte so jomum waɗi yontere wotere, ma tes ko wayata kono banda ni, walla wayata kono ko nangita ni, so nangiti wonta yaltu. Ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, buuɗal yurmede so feeri feeñe windere, e yeyno moni kala ƴooga hen, moni kala janga hen gonka cellal ɓalli. Musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoulaye Sarr, kettuki malaki jam, yo jam Allah ñalla nen.